mi tammi alari jotta limse mai do e boji jotta to mi daswayno banni do mi tammi alari couleur mai sanjake mi loro mi dasa jotta alari couleur mai mi warti dum bleu ni mi dasi alari couleur mai dum sanjake toujours mi tammi alari jotta bo fayin ma dum warti verte mi dasa mi warta dum ni mi warta dum jaune mi warta dum bodejum mi warta dum couleur de je mi mari haaje fu ha application do mi tammi alari jotta limse mai e boji to mi warti dum do bo fayin ma alari limse mai don bay goddo tammata ko be sanjude de e couleur limse mai do awa naftirgo be application do dede no marda haaje fu sanja couleur je marda haaje fu mi tammi on dari couleur ji man do couleur je marda haaje fu sanja dede halimse mai do e bo mi tammi on dari nda dede e photo mai arandewol mai kan photo mai do original mai da ngol way mi tammi on dari nda photo original mai ngol way couleur limse man amman to mi warta no dede ha application mai do mi waran mi warta dum bodejum mi warta dum ni mi warta dum bleu ça dépend dede no mi mari haaje fu mi wawan mi warta dede application do sakirabe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sakirabe mi silminake do modon mi hofni on kala hangon non der duniyaru fu dum der rawo modon Adamu Haruna mo jaygol Pulaku TV banta daru don mi wolwi sedda de ko larani hala on dari photo lo mi wolwi ko larani hala montage asanjana limse couleur de je marda haaje fu fabbi dudbe der modon do jam tomi isin application mai do dudbe der modon do biya mi don mari haaje isin application mai do application jawata sanjana limse mara de couleur to do borni limse bode jawarta di bleu ko verte ko jaune ko nandi be majum ni ngam mai do tan billon be surutu ha mi hollon sedda der photoji de di mi wadi montage man do di mi sanjani couleur man do mi warti dum banni mai do heba on dara heba on confirma jotta manta photo ngollo do mi tammi on dari do dum photo lam min Adamu Haruna nda photo mai do limse je jaune do on woni photo je original amma mi tammi on dari mi sanji mi wartiri couleur mai do couleur bleu na ko verte na mi wata mi tammi on dari couleur mai do no mi wartiri dum do goddo heftata tamata ko dum hawra to ndari bon gen photo mai dum photo gotol jotta bana photo Salih Hassan do mi tammi on dari photo Salih Hassan do ma laaru dum photo gotol amman couleur man fere habe kasner je wati man fu couleur man sanji habe ufnere man fu couleur man sanji jotta to mi warta no photo dingel debbo do mi tammi on dari da limse ma do e dum woji do e dum woni bleu dum fu bo dum dede photo gotol tan couleur mai tan mi sanji mi hawri dum banni to mi warta no do banni do jotta je bingel debbo do ma mi tammi on dari couleur man fere to mi warta no do ma je derkejo do mi tammi alari limse mai ndaje original ndaje dede mi sanji mai do goddo heftata ko tammata ko ma dum sanju dede e couleur man ndaje do bo mi tammi on dari je bingel debbo do ma nda limse mai do no de bay mi tammi on dari nda do e de ngoni am bleu nda do bo e de boji a tammata ko wodi dede ko sanja ha dede application do mi tammi on dari nda photoji fere dede de mi sanji couleur man do imbe dudbe der modo do jam to mi isin application mai do dalila mai do mi dabbiti mi wadi recherche mi hebani en application man je sanju ko couleur limse de marda haaje fo sanjan banta daru don mi sanji photoji fere nda do dum photo la min Adamu Haruna mi sanji photo man do e ko nandi be majum nda do dum photo Salih Hassan nda do dum photoji wobbe be mi sanjani de mi wadani be montage mu en e ko nandi be majum ngam mai do mardo haaje application man fu mardo haaje application mai fu application mai dum je choggu mi do matina on yerbata video tindinore no dum warte man do ha YouTube ko groupe ji je WhatsApp mardo haaje application mai fu yoban hedde min germana dum application mai do mardo haaje application mai tindinore no dum warte min germana dum application mai min ganna dum video min tindina dum dano ayata a wadira montage mai ko nandi be majum a wawai contactugo min do numero ji amin di WhatsApp de mi tammi hokkugo ha yeso do min beti dede ko ayobata min gerbama application mai do banta mi mati non se to ko do bi min germana dum application mai do min gerbata dum ha YouTube min gerwata dum ha groupe ji WhatsApp mardo haaje majum fu contact amin do numero ji amin di da numero ha arande ha don dum numero amin Adamu Haruna hanka woni plus 221 70 696 61 64 dum numero amin Adamu Haruna dum numero ha boka WhatsApp dum numero ka Senegal da numero ha dida badon dum numero ko didirawo am Salih Hassan hanka woni plus 221 77 226 72 dum numero ko didirawo am Salih Hassan mo matu don der amin fu ko min Adamu Haruna ko didirawo am Salih Hassan e cey on terdi de ko goddo yobata min gerbana dum application mai do e tindinore de no naftirta be application mai fu banta min mati non application mai do dum je choggu e wadugo montage man wadugo sanjugo couleur man do bo na dum hunde on de sande kam mai do mardo haaje application mai fu contact amin e non kala on mo video am gol mi wadi jotta do fu mo video mai gol hewti fu mi do toro unde habda de wallito partage de video mai do ha der groupe ji mudum to dum ha WhatsApp ngida gol habdo partage gol ha der groupe ji wada je WhatsApp to dum ha Facebook ngida gol habdu de partage gol ha Facebook mada bo non banta mi mati non kala ha photo tiri be video mai foto dum ha WhatsApp habdu partage gol der groupe ji mada je WhatsApp heba sakirabe dudbe
ngi'a video may do to mari haje magol contact ami, to dum ha Facebook gidangol bo habdu an bo a bedda wadugo sharing magol, a partage angol ha konte mada heba sakirabe dudbe nasta ndara dede mardo haje magol fu bo contact amin ha do numéro ji amin didi min hokki banta mi martini on. Numéro ha ngota dum numéro amin Adamu Haruna, numéro ha ngota bo dum numéro ha kolirawo am Saleh Hassan. Ngam may do on jarama, sai to min nani on dum der rawo modon Adamu Haruna. Wassalamu alaikum.